ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to radio gaynako nammarela nanka FM galoya jokkere endama kidira radio tata Cheikh Oumarul Fouti Tall kon waktu yoni ha to haalirde jaɓigue tare radio liggeya ha to pinala ñoro kame capital FM ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal subaka hande o mawɗo leydi ndi tawama mawningol marée national mo leydi Sénégal toon to base naval amiral Faye Gassama o udditi toon batima mawɗo patrouille jaaduɗo e jamanu wonande nden kay kisal ko toon woni leldi duwawa wonande ɗin mariji joyyi majjunoɓe maaje kaɗiɗe leydi Sénégal to leydi Mauritanie jonde hakkude jagorɗo affaire étrangére mo leydi Mauritanie kame nandu mum mo leydi Maroc nde jonde laati ko toon to Rabat ɓe kaldi gueɗe dendaɗe ha tenti noon ko fati banggue keerol hakkude leydi Mauritanie kame Maroc ɗon ɗo camion ngaji pawdirima en kiɗoya musidɗo men Alhassan Oumar Mbothia to leydi Mali ɓen tuumaɓe ko fati banggue dirtinde ngaalu leydi ndi gonnoɗo jaagoɗo pétrole leydi ndi kame golleji mumen hewɓe mabɓe mbaali jammumen gadiɗo to kaso mo Bamako to leydi Guinée Conakry caggal seppoji alhamisa jewtuɗo ɗi galda e yamirore ɓen jayidi yankoɓe hanki o tribunal mo disini weddima e nder kaso wonande syndicat gardiɗo presse waali jammum gadi to kaso to Côte d'Ivoire hanki ɓiɓɓe leydi ndi kolliti metti mumen mawɗe no fewi ɗen metti noon ko caggal nde ñiibi mabɓe ɗi elmina ɗum ko caggal nde Guinée équatorial fiiɓe nayyi e ndiga bisuji kewɗi duppama nokku biyeteɗo Karadio sukaɓe hewɓe duppi toon ha galleji ɓe kolliti ɓen fétisaɓe wonoɓe toon walla fétiseruji wonoɓe toon ko ɓen jeeyi sababu ha leydi mabɓe waasi guelɗo hen kawguel kabruji men manawen ha to Libéria Nigéria Cameroun Bénin ma en jaa ha to Jolam Jaberi ma en patindoro kabruji men e coftal ɓalli musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen onon jogiiɓe ɓalli musoji caɗele mon gasi ha laaɓi ɓandu musoru koyɗe musoje koppi musoji dadorde musore keceje musoje balabe musoje daaɗe musoje koye musoje ɓerɗe musoje becce musoje deedi musoji kala mum gasi ha laaɓi holko gayni musalla mom koko witta fewna tene kadi ko bio 100% naturel ala effet ala haydara ko bajji mo ganduɗa a seltat tan aɗa ɗakka ɗo musata ɗo deññama ha ittuma e musalla ha laaɓa on bajji noon so tawi aɗa waɗa ɗum e kala saaha ɗo musannoɗo ma iw ha laaɓa woni hen so tawi lelima haɗumen ɗanade ko musalla haɗa ɗumen ɗanade ɗo gonɗa kala ɓandune muusa ene ƴakka ɗi ene coora a andani hay ko gonduɗa sa jokkodire bajji guittowo kala musalla ma wi alhamdulillah aduna ne yaha rafiji ne ɓeydo kono kadi wittoji gam haɓade ɗin rafiji e musalla kala ene jokki ɗum noon a yara ndiyam tan aɗa selta aɗa ɗakka ɗo musata ɗo ene lawƴanma ɓanduma ene ittanma kala ko musata ko ha laaɓa sa jokkodire bajje guittowo kala musalla ma heɓoy hen ko ɓuuri labde so tawi noon gonɗa koto leydi France ko toon tawete kono kalɗo gonɗa e windere nde sa noddi tonggode nde ma jomum waw notadema mbawa jokkodira e bajje guittowo kala musalla on noon wiyete ko Aissata Saar wo tawete koto leydi France mbatta ko 00 337 73 35 30 88 walla mbaɗa 07 73 35 30 88 oɗon wonɓe e réseau sociaux so jiiɗi yiide vidéo ngaji makko ha mbawon laɓɓitinede jahaton koto TikTok makko mbatta ko arobase aisa 30 ɗum woni TikTok makko kono kadi son jokkodire makko maw fanmin mon ha ɓuura famde musidɓe tedduɓe ɓalli musoji ɗiye coroje e balli ƴakkoji tampini rendo haɗi ɗumen ɗanade
Maître Adama Balde, maître en sciences occultes, maître Adama Balde ko patrimoine mawɗo no feewi wonande culture fulɓe to bange fina tawa. Maître Adama Balde ko tradi praticien kettinaɗo e nder windere nde kala baɗɗo wittoji mum to leydi Gabon, leydi Cameroun, leydi Congo, kono kadi ha to Benin, Burkina Faso, leydi Guinée Bissau, Conakry, leydi Gambie, Sénégal, ha to Mauritanie e nder yoga e windere nde kala ha to dunde Europe. Maître Adama Balde mo ganduɗa waɗi tan koye wittoji ganni fulɓe fina tawa bittowo ha humpito yoga e ñabboji cuuɗiɗe nder ɓalli kono kadi omo humpiti kala kene safra ɗuma. Maître Adama Balde mo ganduɗa ko maître en sciences occultes taw kadi ko patrimoine mawɗo no feewi to bange culture fina tawa fulɓe bittowo leɗɗe fulɓe ñawdorde fulɓe biiɗo e heymon fulɓe duttoɗe e ñawdorde mon saabu hanki so tawi mamira mon jambare ɓe ne kaale haalete ko ñawdorde mabɓe ɗe ñawdorde noon ha hande ne keddi e nder nokkuji men e laddeli men woto yeeɓe a neɗɗo jiɗɗo feeñje puɗɗiɗo feeñje mo añɓe goni yeeso mum sa jokkodire Maître Adama Balde ma heeb ndenka e kisal kono kadi an joguiɗo ñaw cuuɗiɗo e ɓandu maɗa jiiɗoma kala sikka ñawani tawan ka ñawɗo Maître Balde holliti ene humpiti hen gueɗe kewɗe. Maître Adama Balde en sciences occultes mo ganduɗa ko maître kettinaɗo yoga e nokkuji e nder windere nde kala sa jokkodire makko ma o haalane hen gueɗe kewɗe ha an hoorema mbawa heɓtinde hoore maɗa. Sa yiiɗi jokkodirde e Maître Adama Balde mo ganduɗa ko maître en sciences occultes mbatta ko 78 601 75 75 walla mbaɗa 77 351 77 23 walla mbaɗa so tawi ko tongode makko leydi Gambie mbaɗa 265 27 71 walla mbaɗa 514 66 66. Maître Adama Balde jinganen fulɓe ene tawe to Serekunda tawete koye leydi Gambie nokku biyeteɗo Nema Alkali Sara Police waɗɗani kadi juma mawɗo mo Nema Alkali musidɗo. Ceerno Ahmadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji ko gando laabaɗo listihar kumpitiɗo lasrari danayal kame ɓalayal kala sa yiɗi hebde humpito laamgo ko fate bange yoga e ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala yaɓan Ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji joni joni keɓa hen ko laaɓi. Ceerno Ahmadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji ene safa kiis fibron nonne kadi caɗele ɓesgu joguiɗo caɗele gorago eɗin fannuji kala kono kadi ko bindowo laaɓaɗo listihara pirowo koyɗi gila to bangue golle moƴƴe ittude dabare ko nonne kadi kumiɗo gila to bangue dewle ha e golle e kayitaji kala kanko Ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji haɗani ɗon tan omo safra on janowo barogal ha yoga e ñabbuji goɗɗi kala ha tenti noon omo jogui leɗɗe sa muɗi tan a yitoto hen hoore maɗa. Ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji holto tawete hande omo tawe toon to Paris lamorgo leydi France sa yiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 walla noon so tawi konon wonɓe toon to leydi France mbatta ko 06 04 04 66 27 kono kadi kanko Ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji kumpitiɗo lasrari danayal e ɓaɗayal kala ene yaadini tene kadi ne waddi hen listihar lappinde ceera base makko ene tawe to Dakar lamorgo leydi Sénégal woni ɗon ko musidɗo makko kumpitiɗo ɗen golle woni Ceerno Abdullaahi Diallo on noon sa yiɗi jokkodirde muma ko 77 714 94 15 kono kadi mo andino dendagal Mauritanie naɓe kala to Nouakchott waɗɗaniro biñ 4 ene tawe ɗon miñi ko base makko gonɗo ɗon sa jokkodire ɗeɗo hen tongoɗe ma heɓen kollaɓi woni Ceerno Siré Diallo
ɗum noon musidɓe tedduɓe mbadden danɗo faade ceerno ahmad tidiani diallo gorko mo melga wuro jinneji. an jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keceji musoje AVC cardiaque moƴƴiyam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heewɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah. gorel te ko kawisaji mawɗi ko haa ko iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma. gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haako tan wocca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa. an jiɗɗo jokkodirde e tonggode gorel te walla ni site gorel te janggana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet a tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala. so tawi noon ko tonggode gorel te jiɗɗa heɓde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuurandirede Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto sehil baabi gonɗa e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Elimane Ndiaye 46 57 85 92 so tawi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niassa mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jama. kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawbaare nogase tati siilo hitande ujune ɗiɗi e nogase nayi yonti kumpital mene ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba Horejo leydi Sénégal hono président Macky Sall hande subako tawama toon to base navale amiral Faye Gassama ɗum noon ko ñalawma marée national mo gendi leydi Sénégal kono kadi kanko mawle ndi o udditi toon bâtiment patrouille mawɗo no fewi mo ganduɗa jogotoɗo nden kay kisala ɓeɗo henna maje kadde kono kadi nder discours kanko hoorejo leydi ono président Macky Sall o duwanima koreji ɓen mariji 5 majjuɓe e ngoɗo henna maayo ɗum koye gila e ñalɗi jawtuɗɗi kono kadi mawle ndi holliti ngarɗugol e fayidagal darde wonande ɗiɗo henna mariji ɗi ganduɗa ko tambiɓe ndenka e kisal ɓeɗo henna maaje kadde douane mo Kaffrine taw ko Kaffrine centre ɓe kolliti hitande mandiɗo henna nde ɓe nanni e boñ kene tolno e 324 million ko préje franc CFA ɗum noon ko gila tan e gueɗe ɗe ɓe nangata e nder wuro ngo holliti ɗum noon ko gardiɗo koninkoɓe faggudu e oɗon fanno gartaten koye appel Limamullahi Seydina Limamullahi ɗum noon lawol battowol 154 ɓiwol lawol taw ko Seydina Issa Laye mo mbiyata Seydina Issa Laye conférence muɗum hanki wonande ɓen taw ko tambiɓe oɗon fannuɓe erima galleji diine kala fandare mabɓe kone gonata goto ɓe ndenda konngol gotol ɓe ndenda yiyande wotere ɓe ƴeewa kay so tawi wonkoɓe mbawi ɓamtude
walla wonko ɓe mbawi hadde ɗum ene jeeya e projet ji ɗiɓe jiiɗi ummanade beele kadi Sénégal to banggue galleji dine jogo konngol gotol taw kadi on appel wonande appel Seydina Limamoullahi jogori laatade ɗum ko ñande 10 e 1 lewru fandu so jomiraɗo haaji to Matam sous préfet de arrondissement mo Ogo ne tawi nder département Matam kanko on Badara Dioba o holliti pont tawiteɗo to ndulmaji ne tawi nder commune mo Nabadji Siwol on pont oɗo saaha kay woni koye kaya mbeya musto no feewi ngam teskede pont koko rappi tene kadi otoji ko kaɗa rewde hen ene huula so tawi otoji ndewi hen ne gasa mabbugol ɗum noon wo haaɗi kala ken wiye circulation oto ngabbude dow ɗon pont noon ko caɗele mawɗe no feewi ha tenti noon wonande finoɓe to Dande Maayo taw kadi ko ɗon ndewata faade to Kallu walla faade Ndulmaji walla faade ha to Wuro Alpha ha to Wourossogui kala ma wontan ɗumen liltola mangol no feewi siftinde moon ɗiɗo dumunnaji kala ko camion-ŋeje mawɗe no feewi ndewata ɗon ɗum noon ko lawol Dande Maayo gongol e fewnede ɓen adduyoɓe carriére e nder commune mo Nabadji ene taccina ɗum e oɗo hen pont ne nawa ɗum to banggue Dande Maayo to kono noon sous préfet o haaɗi oɗon fanno keddotoɗen koye leydi Sénégal jagorɗo ñawoje gendi leydi ndi hono madame Aissata Tall Sall to Genefa leydi Suisse o holliti toon e ñalɗi haqqe innama ade o arti e yaññade gendi leydi Sénégal kami ɓesguji mum kala ala hen kala keeɓiɗo wonande ko wiyete gorkati en kame debati en ɗum noon kala kene wiye kay ko fate banggue rokkudeɓe sembe hono leyɗele goɗɗe ɗe mbayni to banggue LGBT Sénégal heɓake oɗon fannu tene kadi wonani ni hay miijoji mabɓe e yeeso ɓen ɓeɓe ndendi golle e ɓeɓe gollodirta kala wo laɓɓitini ha laaɓi Sénégal ɗum jeeya kay projet ji mum kala ko wawi wonde yowon kono kadi wo arti ko fate banggue haqqe innamade e nder gendini leydi Sénégal hay goto haɗaka fodde mum e nder leydi Sénégal ɗum ko ñalawma kucca makko toon to Genefa autoroute Mbour Fatick Kaolack torson mo Mbour Thiadiaye ma uddit circulation muɗum ɗum noon wonata ko 2 février fandu so jomiraɗo haaji wi préfecture mo Mbour hewɓe noon kolliti ma wonan ɗumen beelema mawɗo no fewi to banggue circulation ma ɓuuri yawde kadi ɓitto kame accident ji kewɗi ma gasa ustadi no feewi to Touba ñalawma hanki o ko ene tolno e ujunere e temedde ɗiɗo e capanɗe joyo neɗɗo woni oppiraɓe nder wuuro Touba taw kadi oppiriɓe ko onge goto kay cafrowo guite ɗum noon koto banggue katraka ngam haɓade nde tawno hande katrak ko hunde hewde no feewi on ONG noon wi wonande docteur Dieynaba Baw holliti oɗo saaha mo gonen ɓe mbaɗi taɓal manggal no feewi ngam kay ɓen arɓeɓe kala mbawi oppirede to Touba keddotoɗen kene tolno e temedde tati dépôt médicament illégal wonande dépôt médicament ji ɗi ndewani lawol woni ko yiita toon holliti en noon métti mawɗe no feewi kolaɗo kuuɓal taw ko toppitiɗo ko fate banggue pharmacie ji e nder région mo Diourbel wo erima wonande kay ɓeɗo waɗaɓe ɗiɗo hen baɗe poti kono wiyede yeeso lawol wonande kuule cattuɗe mbawa fawede e dow mumen to Ziguinchor yeeyoɓe to jeere Bokkote kolliti metti mumen mawɗe no feewi ɓe kolliti guila 6 lewru décembre guilden jeere nde ala courant siftinde moon ko onno toon ko commo guilde noon ɓe kolliti ha yettiɗo hen ɓe goni koye niɓɓere ɓalere kuƴuma ɓe erima noon wonande mairie ndi so tawi kay courant artani toon ɗo e balɗe hay goto mabɓe yoɓatta impôt ni hay dara goɗɗuma hande o ko fate banggue wonande météo holliri banggueji ɗi kala ma wat poussiére pundi mawdi no feewi ha yiide lawol ma dañ caɗele mawɗe no feewi ha tenti noon banggue lappol polol Dande Maayo ngol Fouta e nder leydi ndi Sénégal kala ma higgit kono kadi ma wat poussiére mawɗo no feewi poussiére noon ha yiide ma won caɗele ɗum noon yimɓeɓe en mbawi rende guite mumen cuuma kini mumen ha tenti noon ɓen joguiɓe asmaji kam yoga e ñabbuji goɗɗi kala excédence ɗo wonno sérance to pikkina tonne kadi ko tana musɗo waɗi toon subaka hanki o law sanga 7 heures subaka gorko mo duuɓi 54 nottortoɗo Abdou Diaw kam hirsa toon hirsimo noon ko collègue makko mo gollodiranno
biyeteɗo Abdou Mbaya on noon jaggi laaɓi tan fawe dande taƴimo sanga subaka caggal wondude mette mawɗe faade makko ko nden noon waɗe ladde dogi kono kadi jaggama jamma hanki o wo jagga ko toon to guee hohoɗo saaha mo tawe e juuɗe ɓen dadiɓe to Pikine gam loskoji jokkude oɗon fanno sengi wi to leydi Sénégal paɗena koto leydi Mauritanie jonde hakkude jaagoɗo affaire étrangère mo leydi Mauritanie woni Woldemar Soga hakkude mumen Nazer Boureta jaagoɗo mo leydi Maroc toon to Rabat lamɗo leydi Maroc ɓe mbawi haldude gueɗe kewɗe dendaɗe hakkude leyɗele ɗe ma en ketto hen musidɗo men Alassane Oumar Mbocca mi salminima. en calmitima Sar Abdullaahi Saar en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kabaruji men ɓuuri tengtuɗo e leydi Mauritanie e ñalawma hande o ko jaagogal hono leydi Mauritanie ko yewti e gueɗe caggal leydi hani e ɓen Mauritanaɓe wonɓe caggal leydi biyeteɗo Mohamed Salema Wulla Merzoug ko on tigui yaɓani toon to leydi hono Maroc e ñalawma hanki o nogas e ɗiɗi lewru ndu gonɗen ndu o yaɓini toto Maroc o yimɓere noon e nando makko Nasser Boureta ɓe mbawi noon yewtide gueɗe kewɗe ko fati e nden leyɗele ɗiɗi ɗe woni leydi hono Maroc e leydi hono Mauritanie eɗen gandi noon keerol hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe camion ngaji toon to nokku biyeteɗo hono Guergaret ene wayno ko camion aji jinnoji arde ga e nder leydi hono Mauritanie ha ɓennani e leel wonɗen leyɗele gam kam addude hono lijumaji e firwiji e ko nandi hen ko ɗen de taw ko frais o douane o ɓeydi e dow mabɓe no fewi ɗum noon addaniɓe noon wasde nadde nder leydi ene yakora noon e jillu taw kadi ko ngalɗo jaggogal fodde balɗe ɗiɗi toon to leydi hono Maroc maɓe mbawa kay hono ƴewde ɗen gueɗe noɓe toppiti ɗum haɓe mbawa kadi hono reglude taw kadi ko leyɗele ardiɓe leyɗele ɗiɗɗe mbawata kadi jojjidde ɗum ha ɗin camion ngaji mbawa kadi nadde ɗo e nder leydi ndi gam kay wawde addude ɗo ligguimaji mumen hani e firwiji mumen jaggogal ko leydi hono Mauritanie ko yowiti e koppareje woni finance wayli trésorier ji kewɗi noon e nder leydi ndi kala Hamoud Wul Mohamed gardiɗo fedde ta Azour yewtidi e joɗiɗi ɗo leyɗele denduɗe Amérique e ko yewti e goƴaji fedde nde gollotoɓe e cellal sage femme en ɓe nde ɓe ceppi ñande amde nogas ɗiɗi lewru ndu goɗɗen ndu yeeso jagogal hono cellal ɓe mbi noon ñande 5 lewru fandu darade maɓe mbawa kay kono dartinde hono golle mabɓe ardi ɗum noon ɓe mbi ko goƴaji mabɓe ɗi de ala hen foof de ko toppita noon ɗum waɗi ɓe wawde darade e nde ɗo darde gam kay yidde hono jojjidde ko haqqeji mabɓe gardiɗo hono leydi hono Algérie Abdel Majid Taboun wawi hono jaɓɓade gardiɗo hono jakka guende mo leydi hono Mauritanie Mohamed Bamba Maguette ɓe mbawi hono yewtude no fewi on noon gardiɗo jakka leydi hono Mauritanie wawi hono yettindemo eno salmina hango kanko nando makko Mohamed Wul Cheikh El Ghazouani ko ɗo de Sar Abdullaahi Saar Kumpital men e ɗemngal pulaar ko ɗo de kaɗɗen hen taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbocco gorko mo sarlogo gam weltare Ayawo TV. gorko mo sarandogo golle ma jooɗi peewi to gendi leydi Mauritanie le chef de mécanisme national yillima to kaso central mo Sehil Babi kami commissariat mo Sehil Babi gam yurnitade wonande ɓen dumbaɓe toon ɓe guilay gonangal mabɓe hay cellal ɓalli mabɓe beele ne feewi kono kadi wo yeehi hen wo yiiɓe ene jilli noon lebte seeɗa no fotiri kala kene tolno e Mauritanaɓe joyo woni waraɓe ɗum noon waɗɗani keerol hakkude leydi Mauritanie kame leydi Mali nokku biyeteɗo Nawwara ɗum noon ɓen waraɓe kala mbirama taw koye dow yamirore wi Al Sahara ɗum noon communiqué yaltani to banggue gouvernement ji ɗiɗi ɗi kala leyɗele ɗiɗɗe kala holliti ɗum ko finoɓe e nder oɗon diwan kono kadi wonande ɗen kurene gasa tawɗe tayaka marché o liggima taw kadi ganduɗa koto Nouakchott mo mbiyata marché de la mosquée de Maroc la mosquée de Maroc ɗum noon ko jeere nde ganduɗa yeyta ko lugguimaji kami fruit ji kala oɗo sa noon teskama ustugol seeɗa lugguimaji kami fruit to banggue coggoji mum hewɓe rewɓe kami worɓe kala ko toon kewi yaade gam somoyade ne jeetoya hewɓe hen noon kolliti ne daña hen nafoore kami fayidagal manggal no fewi hen dañata caabuni mumen kami keremaji men e gueɗe mumen
goɗɗe kala météo mo leydi Mauritanie holliti hande o ko poussiére ene heewi no feewi ha tenti noon banggue heewo leydi ndi walla mbiyen ni banggue lappol palol dande maayo ngol ɗo jiiɗa kala ko pundi mawdi ha yetti yogayde ko leydi ndi kala beele ni circulation yaha no moƴƴi ko hunde sande no feewi al akhbara ko bateau sumi toon to port al raha baya ɗum ko hanki jamma to Nouadhibou taw kadi jeeyi oɗon bateau ko société rambo kono kadi on bateau sumi ha laaɓi noon e ballal wonande ɓen koninkoɓe jeeyge mbawi wawde fabade hen no fotiri kala jonde hakkude jagorɗo kono mo leydi Mauritanie woni woldu hana hakkude mum e ambassadrice mo leydi Amérique nden jonde noon ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaaƴe no fewi ha tenti noon ko fate banggue nden kay kisala hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kala Alhassane Oumar Mbodj sen giwi to leydi Mauritanie paɗena ko to leydi Mali Bamako oɗo saha hakkude Paris ha hande de yolbani koko ŋeeri tan ha tiiɗi ɗum noon ko caggal kay ɓeena iwnoɓe toon to Paris lamorgo leydi France ne jogui passeport uji ɗe leydi France kañumen dutta ɗon ɗo bowal laaɗe diwoje ngal Modibo Keita ɗum noon jeeyani sababu kay wonande famɗinde yimɓe leydi muɗum kono ala ngal ɗo hen taƴodiral ko taƴodiral ngergal no fewi so tawi jomumen gaari ne jogui passeport uji leydi Mali basi ala hen kono alay saago wooda a visa ɗum holliti ɗum jagorɗo wonande toppitiɗo marinaɓe finoɓe caggala leydi muma to Bandiagara wuuro wiyetengo Teggaro ene tawi nder commune mo Dulumbo tonne kadi Dukumbo tonne ko worɓe joguitiɓe armée ji kañumen naate ngon wuuro ɓe jooɗima toon pittali sagataɓe jeetato yimɓe jeetato ɓe mbaɗi toon duppi toon galleji kewɗi noon tuuma hen ko ɓen joguitiɓe armée ji nottotoɓe jihadiste en front social taw kadi ganduɗa ko liggotoɓe ko fate banggue assurance kame banque e financement ji établissement ji neldude haalisaji kala moɓodiri ngam hofgo balɗe tati gon hofgo noon fuɗɗi ko altina hanki o 72 heures ɓe gulliti noon ko toɓɓe no gasi ɗiɗi toɓɓere so nandiral dañama ɓe jokka golle so tawi nandiral heɓaka hen koɓe jokkoɓe hofgo juuɗe mabɓe nandiral ɓen toɓɓe noon toɓɓere ɓurde hen mantirade ko noddide salarié ji woni ɓen liggotonoɓe riwaɓe golle mumen taw koye dow ŋañalde commerçant ɓe hewɓe noon tambiɓe yogay gueɗe ɓamtoje to banggue faggudu ɓen gollotoɓe erima ɓenete tawtotaɓe e wonande discours mabɓe moɓe mbaɗi Aboubacry Coulibaly ko goto e ardiɓe syndicat ji yeeyoɓe kamɓe kala ɓe kolliti koye gon hofgo juuɗe ɓe goni waali jammaji mumen gadiɗi to kaso gonnoɗo jagorɗo énergie woni pétrole kame deuxiéme o ganduɗa cetal tammigal kuɓɓam gendi leydi ndi Oumar Diawara kamne wonde kasuma konare wondi kadi gonnoɗo jagorɗo pétrole ɓeɗo kala wonnoɓe garde à vue mbaali hanki jammumen gadi to kaso ɗum ko caggal nde cour suprême yamiri yoɓe ɓenine to kaso taweteɗo to Bamako ɗum ko jofeteɓe peɗeli wonande koɓe dirtinɓe ngaalu leydi ndi ɗum jeeyi sababu hande o kuppiraji courant nana tan tampina nokku o jagorɗo coftol ɓalli mo leydi Mali woni Abdou Kassim Ibrahima Famba holliti arti ko fate banggue wonande bisuji jeeɗiɗi malinaɓe fanoɓe to Côte d'Ivoire gam supportoyde équipe mumen préfet mo korogo leydi Côte d'Ivoire haɗiɗen bisuji yawtude ha malinaɓe kolliti en mette mumen no fewi wawti e hollirde wonande préfet o holliti jeeyi sababu kay hadde ɗin bisuji nadde toon to leydi Côte d'Ivoire kamɓe ɓen wonɓe hen ɓe ngala logement ɓe ngala hébergement ɗo ɓe jogori wonde ni jeeyi sababu noon ɓe nawta nokku mabɓe capanɗe jeeɗiɗi e jeegoɓiwol jonde saison ordinaire yuɓɓinama hanki to Bamako lamorgo leydi Mali ɗum ko conseil de ministre ko fati banggue OMVS noon ko cetal tammigal maayo ngo leydi Sénégal jagorɗo kuɓɓam mo leydi Mali woni madame Bintou Camara wonde jagorɗo finance muɗum kame jagorɗo leydi Mauritanie pétrole hannan walla mbiyana nani wulda shroga kame Serigne Mbaye Thiam jagorɗo ndiyam mo leydi Sénégal kamɓe kala ɓe mbatti hanki ɗum noon ko yurnitade ko fate banggue barrage mo jama kame manantali fello
kame guyna ɗiɗo hen barsuji kala navigation mbaɗata ha wawa wade dogde maayo ngo ngam ɓeydude jeeygu jokkodira hakkunde ɗeɗo henna leyɗele sengiwi to leydi Mali paɗen koto Guinée Conakry tribunal désigné hanki weddima e kaso wonande on ko walaɗo kuuɓala taw ko syndicat mo SPPG mo ganduɗa ɓireɗo Cheikhou Diamala PNSA on noon woni beddaɗo e kaso tuma noon ko yuɓɓindemo seppoji ɗi galda e yamirore taw kadi ko seppoji alkamisa jawtuɗo wonande ɓen jaydiyankoɓe seppunoɓe gam hollirde mette mumena ko wona ɗum ko noon wonande association jaydiyankoɓe erima ko ɓuuri yawde yaccande accite ɓen jaydiyankoɓe kala nangaɓe ndumba taw kadi ndumbira ko ŋañalde to leydi Guinée macce hakkude leydi Guinée kame leydi Gambie jawtuɗo wonande pelɓodire bannoɗe toon to Conakry taw koye accident ji auto ji jeeyi sababu noon limore maɓe nene ɓeydo e kala saha yimɓe jeegomo goni wasɓe pittali men ɗiɗon accident ji tawɓe gonno koye welnere wonande polgu mabɓe faade leydi Gambie to leydi Guinée Conakry ko hawni ɗum waɗi ko waɗi toon ñande nogas nduɗo henna lewru ndu gonɗen ɗum noon ko debbo mo duuɓi 60 nottortoɗo teni Camara mo ganduɗa bamum wiyeteno walla koreji mabɓe e nder leñol mabɓe ɓe mbiyete ko Jara Basi noon ko mbarodi ɗum woni inde mabɓe kanko no wayano ko asoyde kanŋe omo arto fotti noon e bandiji ɗiɗi joguitiɓe koɗo no wahli o wonti mbarodi mawdi ɓen no mbaɗe ladde holliti wonande docteur holliri wonande docteur Abdullaahi Baccili holliti ɗum Abdoulaye Bacce Konde on holliti ɗum kono ɗo sa hewɓe noon puɗɗi muguede gam yeddude ɗum kono woni hen settiɓe ngal ɗon baɗal wonani kawisaji hewɓe no fewi sengiwi to leydi Guinée paɗen koto Côte d'Ivoire hanki caggal kippodiral mo équipe leydi Côte d'Ivoire woni ɗiɗo hen ñiibi hanki dañani derguide équipe mo Guinée Équatorial kañum fi hanki o won ɗiɗo hen ñiibiɗe leydi Côte d'Ivoire nayi haydara nayi e ndiga e yeeso wonande ɓesguji mabɓe kala caggal nde macce ɗe gasi noon ɓen fettoɓe koma kurla ndena caw supporte ɗi kala koliri metti men no fewi sukaɓe hewɓe hanki jipima boli keli bisuji sotran finoɓe nokku biteɗo a Koradio wuro wiyete noon duppi toon yoga e galleji ɓe kolliri mette mabɓe no fewi wonande wileɓe wonɓe toon ɓe ko ɓen jeeyi kay wonande victoire wonande ñiibi mabɓe ɗi ɓe laccirta dani henna tan haala mum noon ene jokki no fewi e ndeka leydi ndi Côte d'Ivoire guila tan kano fuɗɗi nden kay kisala koko ɓeyda yogay nokkuji gam anje fitinaji ha tenti noon ko wayno plage uji wonande takkomaje kame piscine aji kala wonande ɓen hoɓɓe yilliɓe e ndeka leydi ndi to Libéria Joseph Boaki taw ganduɗa ko hoore leydi keso hanki wakkima lefol golle ɗon ɗo wakkiti George Weah ɗum ko ñalawma hanki noon e nder discours makko mo 30 minutes o dañani timminde discours o taw kadi o wulama ha ɓurti ha warñi ceɓeƴa ha ronki haalde ni ko ɗon tan discours o dartina e tawtorede wonande hoorejo leydi Ghana woni Nana Akufo-Addo kamine wonde hoorejo leydi Sierra Leone ene wonde gonnoɗo hoorejo leydi Nigéria woni Obasanjo ɓeɗo henna mbawno tawtorede to Nigéria heeɓi batoyal manggal no fewi ngal ɓe ɗaminino ma yetto oɗo dumunna kala on bato noon nawata ko fate banggue carburant e gueɗe patoɗe ɗin fannuji kara navire mawɗo mo ganduɗa on navire juutendi mum ma won 360 taw ko métre to banggue juutendi jaajendi makko ma won 48 métre taw ko jaajendi kanko on bato omo wawi rimdude windude 142 temedere capannayyi ɗiɗi ujunere pawɗo temedere capantati goho taw ko tonne métrique kono métrique tonnage kene wona temedere capannayyi jeeɗiɗi taw kadi ko pawɗo temedere capannayyi taw ko tonne mo ganduɗa ko métrique foof ene wawi hawroyde ujunnaje 3 temedere capanɗe jeeɗiɗi e jeegom
ton ɗum woni ko wawi rimdude ngal ɗo henna bato yala bello koko ko jagorɗo oɗon fannu hanki o hooreji leydi ndi holliti weltare mawde no feewi e darde makko to Cameroun. Campagne vaccination haɓade paludisme fuɗɗima e nder leydi ndi fuɗɗori koye cukalel ngel duuɓi walla mbiyen ngel lebbi 6 ngam teskede ko fate banggue paludisme ene heewi no feewi e nder leydi ndi. ɗum jeeyi sababu noon laamu leydi ndi ƴetti pellital oɗo saaha vaccinde yimɓeɓe to banggue paludisme siftinde moon ɗum wonano hunde hewde wonno tan ko traitement to banggue leɗɗe kono ngol wonti koye vaccin ji wona Cameroun tan leyɗele goɗɗe keeɓi vaccin kono cuwano fuɗɗade leydi gadini fuɗɗade ko leydi Cameroun to leydi Benin. Patrice Talon yeeso sarɗiyankoɓe to galle laamol go to o holliti kanko o jeeyetake e ƴammoɓe lefol laamu dawal tataɓal waɗi contre mum kono kadi mo waylo code électoral gendi leydi ndi hay lamɗo goɗɗo gariyowo taw wawata wadde ni 3e mandat joolam jaɓeri Gaza Sud. tonne kadi hanki o ko pelɓodiral gulgal jaw hakkude koninkoɓe leydi Israila kamɓe ɓe Hamas on combat noon combat gulɗo jaw ha ganduɗa leydi Israila wasi kene tolno no gasi go koninki mum gila guero fuɗɗi ngol woni go mabɓe wasde kewendi fondi dani hen e oɗon combat to han kame UNESCO ala kene fotta wonde hôpital ñawɓe hewɓe rafaɓe taweteɓe toon donc safrade taw kay hôpital o bombama no fewi jagoɗo Hamas holliti gila tan 7 octobre kene wona no gasi 5 ujunere pawɗo temedde ɗiɗi e capanɗe 95 neɗɗo woni ko wara capanɗe 63 ujunere ɗum woni ko gaña hena kono kadi kaldigal toon to leydi Égypte hakkude Qatar e Égypte kam Israila e Hamas e hoore muɗum beele wonande otage uji ɗi kala ɗaccite ngal kaldigal noon ko proposition woni e waɗede caggal dartingol mbeɗon fiyande lebbi ɗiɗi beele ne ɗaccite otage uji ɗi kala beele ɗum Hamas jaaɓi walla ala koye nden ñumanɗe ɓe goni ɗum ko caggal nde yilli toon wonande chef diplomatie mo ganduɗa ko Union européenne Joseph Borrell hanki jaɓɓima wonande kolaɗo kuuɓal mo liga araba ne wondi kadi jagorɗo mo leydi Égypte kame Arabie Saoudite e Jordanie ɓe jewtiti noon ko fati banggue caɗele dumiɗe toon to hakkude Israila kame Palestine jagorɗo affaire étrangère jagorɗo affaire étrangère mo leydi Amérique woni Anthony Blinken baɗɗo jillu mum e nder Afrique toon to Cap-Vert mo yato Nigéria kamine wondi e leydi Côte d'Ivoire kala États-Unis de Amérique Donald Trump waɗi taɓal gongal ɗum ko caggal nde wanno taɓal makko faade luwa gañi toon ha timmingol lawol ko Caroline du Sud ko toon wo gañi ɗum ko jamma hanki o Sina ko leydi yerɓi toon ha ganduɗa kene tolno 97 neɗɗo woni majjuɓe hen jeetato jiita kono ɗen ene mbasi pittali mumen musidɓe tedduɓe gartaten koye coftal ɓalli kono ne jaɓɓade ko musidɗen Oumar Dembel Diallo kono noon e gasa taw en keɓanimo hanki o kippodirnoɓe hakkude Côte d'Ivoire Guinée équatoriale ko Guinée équatoriale lappi Côte d'Ivoire nayyi e ndiga Guinée Bissau hakkude Nigéria ko Nigéria lappi Guinée Bissau gotel e ndiga Cap-Vert Égypte mbaddi ko 2 partout ɗiɗi e ɗiɗi Mozambique kame Ghana mbaddi ko 2 e ɗiɗi hande o noon ɗoɗo kaleten ne kippodira leydi Gambie kame Cameroun ko leydi Guinée Conakry kame Sénégal macce ɗimo on fettoyto ko sanga 20 heures on noon ko hakkude Angola kame Burkina Faso hakkude Mauritanie kame Algérie ɗum woni ko fettata hande ko musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kumpital garal ngal men kikiɗe hande oɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon giɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranena